yewtere mon bowal ganni e tongode hande nde ari ruttanadi en kadi ko faate tarik nde wonno yewtere nde ina eto memde bangeji ɗi fof to faate tarik non hande eɗen dutto e lefol laamu Deeniyankoobe hayso tawi won laamuji gadiɗi waɗi noon ko hewɓe ne cikka Deeniyankoobe ala ko golli e moƴƴere waɗi noon ko e nder purge tarik fawade e belamma walla fawade e wasde andude hewɓe ina cikki laamu Deeniyankoobe ala fof ko fewndi kono noon ko yimɓe ɓe ganduɗa ɓe ko fitina haɓannoɓe koye men folannoɓe laamu ndolago tan wonno tarik wi ɗum ko ala laamu Deeniyankoobe kay ko laamu juɓɓungu laamu cañigu kono kadi ko laamu caabigu hande almamaɓe gari tawi juɓɓudi ina wooti hayso tawi laamu fof so tanni jibinat ko goɗɗum Deeniyankoobe noon laamu mabɓe kadi hewɓe ne cikka koɓe seɓɓe ala Deeniyankoobe koɓe fulɓe heddoto noon ko sembe laamu ngu e kono mum tawde kay e on saaha ko waw koɗa wonno e nder aduna o ko jamanu aduna o tolnino ɗon namdino ɗum ko ɗum saabi ko seɓɓe gonno jagorɗe ko kañum taariɓe en ɗon fulɓe yettaɓe ba filetenoɓe lefol laamu Deeniyankoobe so yimɓe kaali Deeniyankoobe noon heewi fuɗɗorede ko koli tengella koli tengella ko ɓi tengella o ko ɓi gueɗal o ko ɓi liigi ko ɓi heɗelde ko ɓi ilo ko ɓi yaladi ko ɓi jaaje sadige sangre boɗawal makam ko kanko tiki addi ngol ɗo lefol laamu Deeniyankoobe ko kanko kadi liɓi laamuji kewɗi ɗe o tawno fuɗɗorade laamu toro de 1537 sabu ba makko tengella gueɗal heɗelde nde warate ko hedde 1512 caggal mum ndo fuɗɗi ƴoƴtude haw heeɓi cagatagal o yeehi ha to ganduɗa to ko kañum woni Guinée to wiyete Badiar ko gartol makko noon e to rewno foof battini e ko faate gonko Deeniyankoobe e juɓɓude laamu ina gasa ni taw hay juɓɓude laamu makko wone ko lelgo ngo ko ƴetta e nder ɗin ɗon nokkuji to yano kono e kala ko wawi hen wonde kanko koli tengella walla mbiyen lefol laamu Deeniyankoobe laamimo te kadi woodi ko golli ko heewi e nder Fuuta holko saabi noon ɓe mbiya Deeniyankoobe miijoji kewɗi jalti hen ɗiɗi ɓuri lollude e nder ɗen ɗiɗi ɓurɗi lollude ko miijo hollingo wonge nde koli tengella feri caggal wargo bamum e 1512 feri o fay koto wiyete Badiar ɗum koye nder diwan Fuuta Jalon so tawi ko hande koye nder leydi Guinée e on saaha noon omo joguino kono wiyama e nder leydi Guinée o ñiɓno ko nokku ina wiye Deeni ɓen ɗon jaari ko on ɗon Deeni waɗi ha kala goɗɗo ɗon wiye Deeniyanki soɓe keewi wiye Deeniyankooɓe ngol lefol eggi toon arti ha gaay woɗɓe mbi ala ko lappol makko kay e kotol kanko koli tengella e kono makko ngam heptoyde e yoftanade bam makko baranoɗo e 1512 lappol makko kotol nde o ari ha leydi Sénégal o rewi ɗo wiyete Bargny o tawi ɗon beeli inniraɗe Deeni taw ɗin beeli jeeɗiɗi inniraɗe Deeni ina tawi hen Deeni Birom Ndaw eɗen taw ɗum e miijoji ceerno Mamoudou Dia taw ɗin miijoji ne ƴettiti ɗum deftere jubbanɗe e tarik fuutatoro nde jaayi Seydou Amadou ɗoɓe tuɗɗinno e ɗin ɗon beeli wendu Deeni Birom Ndaw ko e majji jeeya kamɓe ɓen ɗon tuɗɗindeɓe ɗen ɗon beeli biteɗe Deeni ɓenne kadi mbi ko ndeɓe ummi ɗon ɓe keɓɓiti kadi sembe kese ɓe ɓeyde sembe mboɓe jogino o ɗum ɗon jibinoyi Deeniyankooɓe woni kamɓe yaaduɓe koli
ɗum fof e waade noon tawde hannde garani haalde gurdam kolitengel garɗen ko haalde tan hol golle lefol laamu Deeniyankoobe golli ina moƴƴi ganden ko kamɓe gotoɗini Fuuta ina moƴƴi ganden ko kamɓe ɓeydi keeri Fuuta mawnini ɗum ina moƴƴi ganden ko kamɓe ñiɓi ɗemgal ngal ha wawi laatade ɗemgal Pulaar ngal ina moƴƴi ganden kadi ga e hirnangue ɓe jeeya e laamuji ɓurɗi mawnude gadiɗi ha kande dartade laamuji goɗɗi mawɗi waɓino Moustapha Bolen ni kolliri wonde ko adi garangal mabɓe Fuuta o yaajana o haadno tan ko tooro e taaridi mum hayso tawi on ɗon tooro yahina ha dow hayre law ina wiye ko caggal garangal mabɓe ɓe kepti nokkuji goɗɗi gonnuɗe e jiimade laamuji goɗɗi fof ɓe tafti ɗum ɓe batti ɗum laamu gotu kono noon ɓe ngam hormo won laamuji tokosi walla ɗeɓi tawno caggal nde ɓe batti fédération o fof ɓe inniri ɗum Fuuta e on saaha laamu fof ɓe goppiɗi ɗum e lefol mum kono kadi nokku fof ɓe goppiri ɗum no wiyete janggo e jaam ɗum jibino e province uji wadde hannde hay ko mbiten ko ƴele Fuuta eɗen mbawi wiide ko ɓuri ko hen hewde ko kamɓe taƴirno ɗum noon to banggue juɓɓude laamuji mabɓe kamɓe Deeniyankooɓe wadde gaga ɗum ni ko kamɓe inni Fuuta sabu en kaali inɗe Fuuta holno gardi inne ɗum e ko TAARIK holliri en ko e kolitengella ene TAARIK addiri won miijo hollirgo hen ko kolitengella inni Fuuta ɓe hen mbi o inniri ɗum ko nene makko no wiye Fuuta Ngayi woɗɓe mbi ala o inniri ɗum ko soldat makko biteɗo Fuuta janoɗo yiilade nokku ɗo ɓe potata hodde ha ari tawi ɗon nokku o weltiɗo gon miijo no wawi kadi wasde jaɓade tawde koli fernuno ɗum ko ngam faggitoyade doole arde yoftanade wargo bammum wadde wiyetake omo majjuno on ɗon nokku kono noon ina gasa wawde jaɓede kanko inniti on ɗon nokku ɗum fof e wade noon kamɓe Deeniyankooɓe en paami ɓe juɓɓini Fuuta to banggue laamu ɓe mbaɗi ɗum kadi lefol kertingol ɓe calima kadi yawe kono kadi ɓe dokki ɗum juɓɓude kono kadi ɓe dokki taaridi mabɓe godnode on saaha e dow ko wiyete royaume hollirde wonde godal ngal no woodi pawingal e sembe hayso tawi laamoji so jeehi ha tanni so dontini tan ɗum no wawi jibinde goɗɗum saboronoɓe lefol laamu kewat soɓe keewi no wawi ɓe lurdo soɓe lurdi pecce hakkude mabɓe ɗe woɓɓe ne mbawi wambade hen ngam fusde ɗin ɗon laamuji ɗum ni saabi nde yeehi nde ha woɗɗoyi kamɓe Deeniyankooɓe ɓe batti hankadi waddude coalition e woɗɓe moni fof ina eto darnade bammum hayso tawi lefol ngol ko gotol ngol wonno ɓe potano foɗodirde batti foɗodirde so poɗodiral ari addat peccor so peccor ari fitinaji garat sonno ko wonano ɗum kay Samba Guelaje jeeji felɓodirta e konko Boubou Moussa hedde 1637 38 ha 39 to walde Bilbasi ko adi ɗum ni eɗen mbawi wiide taw pelɓodiri goɗɗe nderi mbaɗi kono ɗum ɗo fof ko battane mawnugol laamu yehi kadi ha tanni kamɓe Deeniyankooɓe noon lefol mabɓe wiyete ko satige satige noon won hollirɓe helmere nde wona Pulaar ko sale tige woni gardiɗo laawol e ɗemgal malinka walla mandinka no hen miijoji gaddori gaga tan ƴeldeɓe Fuuta feccude ɗum yuɓɓinde ɗum to banggue won laamuji ɓe jaltini kadi laamuji ɗi ganduɗa ɗi paweno adan ko e dontodiral tuganade e duuɓi ko adinde ina wayloyo caggal mum ɗum ɓen ɗon ardiɓe ɗin ɗon laamuji won limɓe hen nogas e joyo kono won limɓe ha nogas e jeetato sa ruttimo joni kamɓe fof ɓe nanodiri gadana o piilaɗo o ko kolittegella
kamɓe fof ɓe nanodiri lomtimbo ko labbo tegel kono caggal labbo tegel won jagguɓe rewi hen ko yero cedɗo won woɗɓe jaggi caggal labbo tegel biteɗo Samba Tegel Ba laamimo biteɗo Yaladi Jaaje laamimo nde yero cedɗo laami on yero cedɗo won wiyoɓe mbo yero giɗo on ɗon walla yero cedɗo laamima hakke duuɓi 30 rewi hen ko Boubacara Tabakali laamimo duuɓi 23 rewi hen ko biteɗo Jaaje Garme e won defte jaltini kañum ko Siré Tabakali ina gasa kadi wona neɗɗo goto on ɗon laamimo duuɓi 30 won defte jaltini rewi hen ko Siré Tabakali caggal Siré Tabakali ko Guelajo Bambi Ba laamimo duuɓi 20 caggal Guelajo Bambi ko Siré Garmi Gadano laamimo duuɓi 12 sabo wona goto won defte limi ko Guelaje Tabara duuɓi 10 woɗɓe mbi ala rewi hen ko biteɗo Ndiaye Hola caggal ɗon rewi hen ko Samba Laamu woɗɓe mbi Sawa Laamu on ɗon Sawa Laamu walla Samba Laamu laamimo fiilamo lefol satigi duuɓi 2 caggal ɗum rewi hen ko Yero Jam Koli Tegel on ɗon ko hitande e lewru woturu laami caggal ɗum ko Boubacara Samba noon woni wiyoɓemo Bocara Samba Laamu on ɗon ko hitande laami caggal ɗum ko Ndiaye Hule e won hen defte woɗɓe mbi Jaaƴe Hola ɓuri nannade tawde kay hollirɓe Ndiaye Hule ɓe ko togunorde e defte bindaɗe ɗemgal Faraysi ne wawi ñawde on ɗon ko duuɓi 23 caggal mum ko biteɗo Gata Kumba on ne ko duuɓi 23 nde on ɗon yawti ko biteɗo Siré Donde won bindin tawa toon ne wiyaɗa Siré Dolmi duuɓi 30 caggal ɗum Gata Kumba arti walla Gata Kumba goɗɗo ɓilimo ɗon Gata Kumba o woni balɗe 45 ne wawi wonde transition Guelajo Dulmi o ko kañum woni duuɓi 20 caggal ɗum ko Guelajo Jeegi woni bamum Samba Guelajo Jeegi ko duuɓi 20 caggal ɗum ko Guelajo Tabara kañum laamimo duuɓi 23 caggal ɗum ko Konko Boubou Moussa laamimo duuɓi 10 hayso tawi won woɗɓe ɓili ɗon biteɗo Bummu Siré nde Konko Boubou Moussa fuɗɗe arde konko laamimo duuɓi 10 caggal ɗum ko Samba Guelajo Jeegi kañum ne ari laami ko duuɓi 10 Samba Guelajo Jeegi kadi e Konko Boubou Moussa en fof won nanguɓe koɓe seɓɓe kono ɓeɓe limtoɗen fof ha lefol ngol gasi fulɓe babaɓe ɓe hindi Deeniyankoobe caggal Samba Guelajo Jeegi duuɓi 10 ari ko Sule Ndiaye ɗimmo laami duuɓi 30 won wiɓe Sule Ndiaye mawɗo caggal ɗum ko Guelajo Gaysiri duuɓi 10 caggal ɗum ko Siré Garme ko duuɓi 30 caggal ɗum ko Sule Ndiaye Tokoso on Sule Ndiaye Tokoso ko duuɓi 2 caggal ɗum ko Sule Boubou on ko duuɓi 10 lefol ngol gasiri ko Boubacara Fatima on ɗon ko hitande wotere ɓeɗo fof piilama lefol nani satigi hayso tawi juɓɓude gadanteri ndi waɗi yi waylo tugnade en aduna adorno ganden kamɓe gona sera e nder TAARIK FUUTA saabu won koɓe golli ɓe goppiri en gendi ɓe jaajni ɗemgal men leƴƴi goɗɗi natti e ɗemgal men batti haalde Pulaar koye mabɓe koye yonto mabɓe ɓe pecci keeri ɗi ɓe ƴeli ɗum ɓe kadi yaware ɓe goppiri en kadi gendi ndin gendi ko ndin dontuɗen ha hande ɗo gonɗen ɗo ma en garoyi e welede Allah e hunde e koode gonɗe e ngolɗo lefol hayso tawi cuɓotoɗen hen tan hono Koli Tegel Ba kañum e Konko Boubou Moussa yantude Samba Guelajo Jeegi ko adinde eɗen naata e lefol almamen
yewtere mon boowal ganni rendo pinale neesu ñalawma hande o ko ɗo min kadde on ha saha garowo Allah jarama on jarama.